Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o foof ha oɗon ɓuura sawo hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo e roɓɓindu jaydeli moɗon no bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Niang almudo Amadou Moussa bisimilla ma ko noon tigui almudo Amadou Moussa no mbiɗa ni ngol konngol ne weeli min o hannirta ni ya Aissata Ndiaye no mbiɗa ni duwawma fuɗɗima jaabede mi sikku par ce que hannde watti balɗe tati ko ganduɗa leydi Sénégal heɓani hay mayɗo goto Covid 19 Aissata Ndiaye duwawma nene ya wadde yimɓe yo ndu wone annene beele no en jaabire noon en calmini heeɗiyankoɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe Pindi TV yeeɓiyankoɓe ganduɗa ko revue de titre mabɓe sifa kelle gadane jayde leydi Sénégal e bawɗe Allah ne garti tigui ɗo won deeɓe ganduɗa kayya ko o sifa e kelle gadane hannde talata nogas ɗiɗi lewru juin noon tigui ko ɓuri tengtude ko noon tigui ene wayno ganduɗa ko jayde leydi Sénégal garti e ndeɗon jonde kuccodirala jayneyankoɓe nde ganduɗa ko on mouvement Fouta Tampi o wondude kadi mouvement Y'en a marre mbaɗi ɗum tigui hanki kuccodirala jayneyankoɓe Aissata Ndiaye ɓe garti ganduɗa kayya e on ñalawma keɓanaɗo janggo ganduɗa ko duuɓi sappo ɗi ganduɗa kayya waɗino oɗon no ganduɗa ko 23 juin on ganduɗa ko la plus grande manifestation citoyenne ene wayno de jayde leydi Sénégal garti ɗum e ngal ɗon keɓugol hakkude opposition pouvoir holno oɗon ñalawma janggo jogori wade Vox Populi hande udditidama ko noon tigui Vox Populi ko kañum udditidamal ɓe mbi ko Fatou Tampi cri son Y'en a marre ene wayno de yaadude natal on debbo mo waɗa were makkaji ɓe mbimo Fat Ndiaye ɓe mbimo Fatoumata Ndiaye ko kanko de lombi ko hakkude kilifa Kergui Kiri o wondude Alioune Sané mo Y'en a marre ene wayno e wiide oɗon no suka debbo ɓe ƴettino pellital yaade ganduɗa koye oɗon tourné économique to Wourossogui ko nervi ji oɗon maire maître Moussa Bocar Thiam ko kañumen de ndewe mabɓe piiɓe kefti téléphone ngaji mabɓe e wiide oɗon debbo Fatoumata Ndiaye o wi ko ganduɗa ko alhaali nervi ji so tawi tigui ɓesgu leydi Sénégal daraki habni ɗum ene wayno de ne wawi jibinoyde musiba e caɗele janggo e ganduɗa koye fandare leydi ndi e wiide makko kanko ganduɗa ko Fatoumata Ndiaye e nder balɗe sappo e joyyi Aissata ganduɗa kay ko waɗi déménagé laabi tati o egui hoɗorde laabi tati sababu fo noon ko menace uji ɗi waɗete e gueɗe baɗe noon e wiide makko noon kalde nervi fimo kanko kay ko joftotoɗo woni pellital ngal ganduɗa ne yaade makko gun goomu Y'en a marre caggal kan tigui e nder hello jeegomo ndeɗo jayde Vox Populi ɓe garti ganduɗa ONG Jamra mo ganduɗa tigui ene felliti walla mbiyen ƴetti pellital wadde porté plainte faade Waly Balago Seck e ɓeɗon tigui amoɓe mum ɓe ganduɗa tigui hakkude Omody Badiane e Ahmed Thioua e onon concert le 12 juin bannoɗo toto Esplanade Grand Théâtre teskama tigui ɓeɗon worɓe ɗiɗo ɓusodiri e wiide noon oɗon ONG Jamra ko hunde nde ganduɗa noddode gueɗe debbati goto kadi hunde tigui ndeɓe goppata ɗum ɓenna qui ne passe toujours pas ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe goppata ɗum ɓenna ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde Y'en a marre ganduɗa kay waɗi zappé oɗon mouvement M23 gam kay dartinde on mouvement pour la défense de la démocratie M2D kanen tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayde Vox Populi jeyde les échos ha joni ganduɗa ko ari koye ganduɗa koye kaɗon haala oɗon commémoration 10e ganduɗa ko anniversaire 23 juin ganduɗa ko 2011 tigui wonno hikka watti duuɓi sappo ko ganduɗa oɗon manifestation waɗi ɗon haɓade alhaali 3e mandat on candidature maître Abdoulaye Wade bannoɗo to ganduɗa ko place de l'Obélisque 23 juin mo curki 23 juin mo ƴiƴam 23 juin mo lacrymogène kono 23 juin gulɗo diaw ñalawma mo ɓesgu Sénégal yejjita woni sababu noon opposition pouvoir moni kala ene foɗono mawnude onon ñalawma moni kala ene wiya ko kañum jeeyi oɗon ñalawma opposition noon ganduɗa kay ene anni wadde ganduɗa ko dental mawgal noddude ganduɗa ko ɗiɗon gomuji mum kala to terrain Aslem Grand Yoff gam kay tentinde walla mbiyen tabitinde oɗon ñalawma kono Aissata Ndiaye oɗon no pouvoir ene noddi ganduɗa ko ɗiɗon troubaji mum kala to place de la nation ganduɗa kay ko ex obélisque gam kay mawdinde oɗon ñalawma ɓe mbi ko fatte haaju fiya ene wayno de ɓe darinoma langa gam kayya démocratie leydi Sénégal kono kay république mum gueɗe baɗe noon ɗum ne tawe e nder ganduɗa ko hello jeeɓon nde jayde Vox les échos caggal kan ɓe gari ganduɗa ko sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe ɓe pittali mumen jooɓa to dowlaji dentuɗe États-Unis ɗum kay ko caggal gostodiral piye walla mbiyenna 3h30 ko nden tigui woni nde pellodiral no goto wiyete ko Abdoulaye Diallo mo duuɓi nogas nayyi goɗɗo wiyete ko Abbas Mbaye mo duuɓi nogas jeenayyi kañumen kala mbasi pittali mumen e ngal ɗon gostodiral piyande ene tawe nder hello tatawo jayde les échos
Jainde las Ousmane Sonko e wondi mum tigi jiiɗi wattude ko oɗon mouvement ganduɗa ko M23 jimani mumen oɗon mouvement tigi e jimani mumen walla mbiyen e jeeyi mumen commémoration e ganduɗa kay koye ñalngu nguɗon oɗon commémoration Ousmane Sonko yiiɗi ko ardira ɗeɗon gueɗe noon de woni ko jayde on koɓe las cifri ɗum ɓe mbi ko Sonko e wondi mum jiiɗi ko wadde récupéré oɗon mouvement caggal kan ɓe gueɗe ganduɗa ko caɗele to mbawan ganduɗa kay ko oɗon usine farine liɗɗi tawate toon ɓe mbi ko odeur pestillant ciel ɗum tigi woni ko tawte ndeɗo jani caggal kana ɓe gaari oɗon gorko wiyete ko Pape Sidi Be Aissata Ndiaye biyennoɗo tigi ganduɗa ko o douane taw kayya wona douane ko tigi yidde funtude ɓeɗon commerçant ji hebde kalmumen ene wayno oɗon gorko de fawama junggo kanko ganduɗa ko Pape Sidi Be cifirayi ɗum sona usurpation de pouvoir usurpation de fonction ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde ɓe gatti haali ganduɗa ko marché ji public ɗe ganduɗa ko gré à gré 72% kañum tigui woni ko ganduɗa ko tota ɓeɗon ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo ndeɗo jayde las ɓe gatti haali oɗon promoteur mo ganduɗa ko leydi Sénégal ɓe mbi ko le Don King de l'arène sénégalaise noon tigui hewnodirede woni Gaston Mbengue alhaali combat Sa Thiès Moussa Ndoye o wi ko ɓeɗon waɗoɓe menace les fauseurs de trouble yo ndena mono feewi kanen tawi nder hello sappo ɗiɗon nde jayde jayde enquête koloski jayde enquête ene tawi natalla on gorko mo gonda tigi wi hoorejo gendarmerie national leydi Sénégal wiyete ko général Jean Baptiste Tine ene wayno de ko ɓe mbi ko Tine en général droit dans ses bottes mo gonda tigi meeɗa yattirde caggal e ngal coppal kono kayya e ngal dadungal général ngal joguino ɓe mbi tigi ko jonde ɓe mbadde makko kanko oɗon général ɓe mbi ko confidence de haut gradé ene wayno arti ganduɗa ko ɗiɗon seppoji lewru mars ɓenundi Aissata Ndiaye wiide général Tine so wonano tigi wone gueɗe ɗe ganduɗa ɗe salima ene wawno tigui ganduɗa ko ɗiɗon seppoji jibina musiba bonɗo wona leydi Sénégal ha ɓuura musibaji ɗi jibini ɗi woni sababu tigui ganduɗa ko yatirdemo caggal e wiide makko il a évité le pire au pays woni ko kanko salini Sénégal wone gueɗe walla mbiyen woni musibaji ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde o arti ha joni ganduɗa waylo teskaɗo e nder gendarmerie leydi Sénégal ko losko yañgo woni ko jaynenkoɓe ko enquête mbadde makko ɗum ne tawe e nder hello jeegomo ndeɗon jayde e opération sécurisation gam nden ko leydi ndi kono kay gam nden ko lamorgo ngo police mo leydi men fawi junggo Aissata Ndiaye e temed tato innamade taw kañumen kala tumede wone gueɗe ha joni ɓe noon ɓe garti oɗon plainte mo Jamra anni wadde porté faade ɓen ɓe ganduɗa tigui ko amoɓe ganduɗa ko Wali Balago Seck ɗiɗo ene wayno de ko plainte aji ɗiɗi oto faade brigade des morses kono kay goɗɗo faade procureur de la république jaynankoɓe enquête garti ɗum e haala mabɓe ɗiɗaɓo Aissata Ndiaye yanamara wi ko ma wallite e alhaali ɗiɗon nervi ji saabu tawi ko pellital ngal ɓe ñonani jayde quotidien le quotidien le quotidien yadude natal lamtoro Bour Guédé Macky Coumba Thimbo oɗon hoorejo leydi Sénégal kono tigui oɗon directrice gardiɗo ganduɗa ko fonds monétaire international wiyete ko Georgieva ene wayno tigui ganduɗa ko natal ɓeɗon tigui tawaten kono e kaɗon lana ndewgal ganduɗa kay hoore lendi soodi ɗum oɗon Airbus A320 mo ganduɗa tigui waɗino ganduɗa kay ko haala hew kay nder jayde leydi Sénégal ene wayno tigui ɓe garti hen ɓe mbi ko l'institution se félicite de la transparence de l'opération ɓe garti ganduɗa ko yonnude ngal ɗon pellital hoore lendi ƴetti gam kay sodde lana ndewgo nde leydi Sénégal alhaali ala national ɗiɗon 16 uji guittunoɗi nden bonande tesko noon toon ɓeɗon tigui Aissata Ndiaye waɗɓe nden bonande ɓe mbi komin dogaki min mogguinaki min cornaki Matar Ba an e CNG ngun gomu tambi ngu sippiriɗo e nder leydi hamin paadi on kala ko mbaɗon dowa men hamin tigui mbawi rondade ɓe mbi ko les casseurs défi Matar Ba et CNG comité national de gestion kanen tawi nder hello jeegomo ndeɗon jayde Fouta Tampiya ganduɗa kayya ene eɓami pellital wadde porté plainte ɗiɗon nervi ji ɗi ganduɗa kayya mbaɗino agressé kono kay wiide oɗon Fatma Ndiaye ɗiɗon nervi ji hay téléphone ngaji mabɓe guitti wadde mbiyanno wonti guykat ɗum ne tawi nder hello ɗiɗemo ndeɗon jayde alhaali ganduɗa ko ɗiɗon ɓulli ɗi ganduɗa kay ko kanŋe gasatno to Saraya ene wayno oɗon opération mo ganduɗa tigui waɗi ɗum oɗon o ganduɗa ko division numéro 4 Aissata Ndiaye ɓulli joyiya woni jiitade tigui ɗi ganduɗa kay ko gasu mumen wondano tigui e yamirore walla mbiyen gasu walda e lawol ɗum ne tawi nder hello ɗiɗemo ndeɗo jayde ganduɗa ko le quotidien ene wayno temed tato innama ade woni faaɓe en jungo ene waɗi ɓesgu leydi Sénégal ene waɗi kadi ɓe ganduɗa ko jeeyaka ɗo to Saraya jayde l'observateur ko wi l'observateur waɗi ko losko yañgo alhaali ɗeɗon kulle walla mbiyen ndiɗon diwori takko maaji ɗi ganduɗa kay ko maaji kayɗe teskaɗe tigui ene maayo oɗo saaha ko nguleki walla mbiyen ko ndenka ka ngakki walla mbiyen ko pollution ganduɗa ko des eaux fluviales des eaux maritimes ko ɗum no tigui ngakki walla mbiyen ha joni holko saabi ganduɗa tigui
beele ko oɗon gaz mo ganduɗa tigui waɗama e nder ɗum ɗon saabi ɗiɗon tortiji saabi ganduɗa ko ɗeɗon kulle ko wayno pelikanji fof ne maya to parc de Djoudj e ganduɗa kay koye takko polammaji leydi Sénégal oɗon air marine mo Saint-Louis mo ganduɗa kay waɗama protégé ɗum ɓe garti hen hello mabɓe tataɓo kamɓe ɓenon jenekoɓe ko maɗum ko kay e nder hello mabɓe nayaɓo ene tawe o natal oɗon gorko mo Linguére o wiyete ko Ali Ngouille Ndiaye gorko gonnoɗo jagoro gueɗe nder leydi Sénégal o arti tigui ganduɗa kay koye retour makko woni kay gartugol makko kono kay oɗon mobilisation mo waɗi gam jaɓɓade hoorejo leydi ndi e oɗon nokku makko Linguére ɓe garti hen no hannirta ni sen jeeyi to tribunal mo Dakar jeynenkoɓe Futurs Médias ɓe jilloynoma toon alhaali guel cuulel dewel guel duuɓi 16 guel ganduɗa tigui o fawnomo junggo copain makko walla mbiyana cuulel gorel guel yaltanono fawnomo junggo alhaali mœurs taw kay ko viol ganduɗa kay jaddude grossesse ene wayno tigui caggal tumede wonde guel ɗon cuulel gorel ko fortunomo wondude e makko ha tigui soyumo ene wayno de wiide guel ɗon cuulel dewel nde ɗeɗon gueɗe mbaɗata nde o ŋoŋani o wofƴaki koye abde guiɗali makko tigui o yahanno j'étais consentante il ne m'a jamais violé wadde kaɗon ha laaɓi ko guel cuulel dewel tigui suuti ɗino konngui faade oɗon gorko binoɗo waɗimo violé jeyde guendir le soleil jayne guendir le soleil ari koye ngel alhaali ganduɗa ko ŋakkere ɓeɗon saf rewɓe nder cafrirɗe leydi Sénégal hannde noon ɓen jaynenkoɓe guinnirde mbaɗi ko losko alhaali on hôpital kesso mo ganduɗa tigui waɗama to Kédougou mo ganduɗa kii ko plateau technique acceptable mo ganduɗa Aissata Ndiaye mankani haydara ko gynécologie ganduɗa ko pédiatrie wondude orthopédique wonde cuisine wonde radiologie e accueil d'urgence ɗeɗon gueɗe kala en tawi nduɗon safrirdu holko ŋakke ndun safrirdu e wiide jaynenkoɓe le soleil noon ko ɓen ɓe ganduɗa tigui hayso mbaɗama affecté woni zone uji ganduɗa baɗɗi reculé jawata yaade sababu noon en ganda ɗon tigui woni ko jaynenkoɓe ganduɗa ko le soleil loski e hello mabɓe sappo ɗiɗo e sappo tati e wiide diagnostic din anomalie ko hen tigui ɓe gartino hannirta ni ha joni noon ɓe garti ganduɗa koye nguɗon ɓesgu Keur Massar ngo ganduɗa ndiyam tampinini ɗum e hitande ɓennude e ndungu ɓennude e wiide ɓeɗon jaynenkoɓe le soleil ɓesgu Keur Massar nena foyo oɗon asman ko wayno Amadou Touré en gueɗe mbaɗe noon beele de ɗam ɗon ndiyam jogani tampinde ɓe hikka ɗum ne tawi nder hello sappo e joyi nde jande le soleil jayde libération loski koye alhaali wargo oɗon gorko mo ganduɗa tigui waranoma taw ko taxi mano ƴetta wara ha paari nanna e nder oɗon canal ɗeɗon golle ganduɗa ko mbiyanno ɗeɗon gueɗe manno ko to Thiès kaya kono noon oɗon baaɗi ko woni jofaɗo hen fawa hen junggo Mamadou Gueye kañum tigui woni mo ganduɗa pawade hen junggo e wiide ganduɗa ko ɓeɗon jagguɓemo ha joni noon histoire matla woni kay ko ganduɗa waɗi intrigué walla mbiyen ko haawi ganduɗa ko ɗiɗon enquêteur uji ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde kono kay e oɗon téléphone makko kanko mayɗo tawaɗo e nder suudu oɗon baaɗi ko ha joni de on gorko mo duuɓi 27 yaltani tigui ganduɗa ko wargo oɗon taximan mo ganduɗa tigui ko kaw makko kono ko kanko tigui wonno ɗum hébergé caggal kane Aissata Ndiaye hello mabɓe jeeyoɓo kamɓe jaynen koɓe ganduɗa ko libération ɓe garti e worgo Alassane Dia mo ganduɗa tigui wari ganduɗa kay ko oɗon cousin makko to ganduɗa ko Keur Massar wonno tigui e alhaali ganduɗa kay ko rompoye Keur Massar jaafa ɗon e alhaali ganduɗa ko nogas poɗɗa yobdemi ko capantati poɗɗa yobdemi ɗiɗon boyen sirtaji ɗon de yooɓi fittane makko e wiide makko noon holko moftuno nder ɓerde makko saabu oɗon ganduɗa ko denɗi ko heftino client makko woni sababu o wardemo on gorko tigui ɗum ne tawi nder hello jeeɓo nde jayde libération jayde stade coftal balli uddatadama ko noon tigui uddatdamal no kewɗa wiide groupe D o tigui coupe d'Europe ko ɗon tigui woni koɓe gaari ɓe mbi ko le groupe des rançons verdict ene wayno tigui hakkude république tchèque Angleterre Écosse kame Croatie ene wayno de hande laaɓata holɗin équipe aji ɗiɗi poɗɗi yaltude kono holɗin équipe aji ɗiɗi poɗɗi ganduɗa ko heddade hakkude république tchèque kañum tigui ganduɗa ko huccodirte e Écosse Angleterre ko kañum e république tchèque kañum tigui huccodirta hankkadi Luka Modric beele den jogori wadde golle payɗinde ngam kay yaltinde équipe mum e ganduɗa kay ko oɗon lo wadde qualifié ɗiɗon 8e de finale comme no Romelu Lukaku waɗini kono Wijnaldum waɗini ene wayno tigui ɗiɗon équipe aji ne tawi to ganduɗa ko 8e de finale ene wayno Italie tigui ganduɗa ko tawi oɗon 8e de finale ɓe mbi ko Pays-Bas la Belgique font le sans faute ene wayno tigui kañumen mbaɗi qualifié ko alda tigui e caɗele kañumen tigui ene tawi to 8e de finale Aissata Ndiaye ɓe gaari oɗon Copa America ɓe mbi ko Chili waɗi qualifié gam quart de finale kono de Uruguay ronki yitude damal hanki onon jamma Lionel Messi wondi mum kiɓi fartange lappude paragay bit goto ndiga Aissata Ndiaye ko ɗum de woni ko tawte ganduɗa ko nde jayde coftal ɓaliya ko ɗum
noon tigi Moussa Nia Allah jarama wadde noon ko ɓurno tengtude e jayndel ɗi nan ɗon jaynde coftal ɓalli uddidamal uddi tan ko eɓɓore wonde woni yete banggal fait divers walla mbiyen gueɗe renndo hannde noon gueɗe renndo haalta tan koye ko ganduɗa Mamatar Gueye woni gardiɗo Jamra wima wat ɗum noon caggal nde ganduɗa amoɓe Wally Seck mbaɗino ɗum caggal nde o watta concert makko ɓe gami noon ha kamɓe ɗiɗo worɓe ɗiɗo ɓe ɓuccodiri o wi noon mo windu plainte o nawa ɗum e brigade des mœurs e kadi faadude o mo ganduɗa kanko woni procureur de la république ɗum ɗon noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ete jooɗani ɗo Sénégal tolni ɗo e haɓade e banggal debbati gorkati sukaɓe fof ne daari walla mbiyen yimɓe fof ne daari julɓe fof ne daari hande haymo wona julɗo ina daari ina saali ko wayni woni banggal debbati gorkati gorko e gorko ama e dow sen ha ɓuccodira koko ganduɗa yiyete yonnaka hay lawol gotol ɗum ɗon noon o wi ma wat plainte makko fanude tan e procureur tene ko gonga mataw ni mawo dañ hen hewɓe ɓe ganda ma nagganmo hen saabu ko wayni moƴƴani sukaɓe leydi meɗen kono kadi moƴƴani e yeeɓoɓe saabu ina ƴewtinda hande kala ko waɗa tan heewi ko sukaɓe mbaɗa ɗum challenge woni dutto ina mbatta ko way noon ko ɗum saabi gueɗe baɗe ni salede no feewi e nder leydi men e oɗo saaha Moussa Nia mo bone debbati gorkati ina haaɓe ko noon tigui Aissata Ndiaye ko hunde nde ganduɗa ɓesgu Sénégal kala yonta ɗum saabu debbati gorkati no mbiɗa ni aada men rokkani men ɗum diine men rokkani ɗum kono kay teddungal men rokkani men ɗum ko hunde nde ganduɗa ko hoore leydi ndi uddina ka ɗon haala wiide so tawi mo lutti arta leydi ndi ɗeɗon gueɗe mbatta kono kay woto ɓesgu leydi ndi woppu ɓesgu leydi ndi ne waɗa woni gueɗe saabu nde aɗa tuume tuuñagal aɗa wirto yimɓe aɗa jogui ƴiyal ganduɗa ko keccal ngal ganduɗa defa kata ngola wadde yimɓe tentinat tuuñagal ma wadde mbiyanno no mbiruɗa ni yimɓe ɗiɗo worɓe ɗiɗo dow sen gama ha ɓutodira beele ko bawɗi beeli beele ganduɗa ko yidde buse beele ganduɗa ko wonde ɗumen ɓeɗon yimɓe ɓe ganduɗa tumoreɓe entre guillemets joomum inde ɗiɗen Aissata Ndiaye ko hunde ganduɗa yolani wona Mamatar Gueye tan kono ko ɓesgu Sénégal foof foti rendude ganduɗa ko waɗa porté plainte noon tigui ɓesgu Sénégal foof foti rendude e caggal Mamatar Gueye kaaɓo ko wayni koye ɗi konngodi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno wonduno e bandum gorko Moussa Nia heɗonno e banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré